الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد الذاكرين والذاكرات في جنات رب البريات، وعلى آله وصحبه الغرميان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أبي الفتوحات أبي البركات أحمد بن محمد السالم التجاني، شقان الله من بحر فايده بعالم الكؤوس والعوان. بندرابي جولبي مسبب تدبي فد من فد زاوية سيد الشخص جان رضي الله تعالى عنه من كلمني أن من جوري من ياجي من دواو جتوا دين قدني الله كان دو يتدي إن جولي أن لاد الله صلى الله عليه وسلم يولي الله وان اتشار من سيد الشخص جان رضي الله تعالى عنه on weli yu yon e jinnaabe men e serembe men e musibbe be fof hande non nyalawmo o wadi fayida no feewi galle Cheikh Tidiane min beltima no feewi galle Cheikh Tidiane mo ngaddu don do minen de hamin gandi mo kam gandal gawri kadi ko cierno amen zati subade cierno modjo nurdudo cierdo modjo nun dudo nur dudo gando jankinido bawdo ko janginto ko hono cierno men cierno Malik ibn Mamadou Malik Sall Kanel SK o de so adam hando ngaddi gando won non de won hal pour dem biya weltare wadi min ngada beña min jawani timtu dum gila subakalaw ko joni maro min kubbi min tawi en adda cierno men cierno Malik ibn cierno Mamadou Malik Sall Kanel ko adi fof cierno Malik Sall ko Kanel o jiya cierno Maliko bamo ko wete ko Mamadou Malik Sall ganduda on e cierno Samba Kanel yidi yuma e baba neena mako wete ko Khadijatu Abdullahi Sall Khadijatu Abdullahi kanyum ena wonde babam yidi yuma e baba wadde o mid andi dum kay no feewi cierno Malik ko gando ko jankinido kolla abdou redou ko bawdo jangindi ko jiddo almudo cierno Malik windanimo bako cierno Samba rahmatullahi alayhi ko on jangini mo jangini cierno Malik ha cierno Malik do yon saha cierno Malik ummi do yehi to wuro meden wietengo Siwayna to cierno Idrissa Musa Siwayna so ko ton o jangi haw hebi sura o jangi ton rahim la erasma o ton timgal ko nden woni cierno Malik arti kanel won yoge hen biino mino cierno Malik adi don ek e ganduda wuro meden Siwayna ngo on saha soma jangina cierno andade gorko jangini bawde janginde jangini wi nden so kiwal heedi o yaad hiwoyde o wonata kay jangude dande do ko dum woni ko hiwrata hewbe sen kiwo mbir ko aya aya kono kanko ho jangde makko dursuma o mo dursiro so tawi soldu salima diwde o dogo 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 haw yetta soldu to wondo dilin basalangal soldu ndu ya taw mu jokke jangne mako o woni don hande sa naati e Siwayna sa wi cierno Malik Sall Kanel a wi tat sa wi cierno Malik Sall be mbiyata aha habe ngandi nde wonno wadi ton golle payidu golle badde fayida on saha wa arti kanel e juude cierno Samba ko dono jangi qur'an haw baare juude cierno Samba haw wadi galle o mi ɗono jokkoy to ceerno meɗen ceerno Modi Diallo e Sariya wadori to ceerno Amadou woni ɗon dumunna on saaha ceerno Amadou Mbolel yeehi o jokkoy to ceerno Modi Diallo haw waɗi toon ngannduɗa alluwal tafsiru e juuɗe ceerno Modi 2003 ɗum foof omo jogui hudduɗal makko on saaha min wonde makko ndo yahata janggode Sariya omo yaade almuɓe ɗiɗo hen goto wiyete ko Pape goɗɗo wiyete ko Alpha Minico on woni kodde mabɓe kamɓe jaadi yeehi ha ɓooyi Khalidou Minico ko rewi hen wi ha ɓooyi ñangananaɓe dewi hen on dumunna hedde 99 2000 minenne e groupe amen Yahya Mamadou Khalidou Cheikh en Mamadou Khalid en e goɗɗen wiya Mamadou Khalid Ndiogou yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ɓen hamin kewi tan min baddi groupe al min jehiro min gondi e makko toon woɓɓe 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 sa wiyat limta a gaynata nde wonno ko bawɗo jangin on saha o wonde mabɓe ɗon ha 2003 o arti Kanel o woni Kanel ɗo dumunna o ummiti ɗon o fay Bakel o woni toon omo jogui ɓarɓe omo jogui renɓe omo jogui foof cierno Malik ganduɗa yankinare makko sa ari tawima omo jodde e baydaji
ceerno awiraaɓe ko kanko jangguinta ɗumen ala yimɓe fof giɗiramo suhaaɓe fof giɗiramo ɗum noon kala bawɗo heɗademi e almuɓe makko ne gandi ko no mbirum ni muñal e timmal e nundal e newaare e teddugal fof nana e ceerno Malick Seydi Sall nde wonno hewɓe sene gon ɓiɓɓe seeremɓe sene sene janggui ha gayni sene puɗɗo duwal mumen ko heewi ko e almuɓe bamumen ƴettata kanko ala kanko duwal makko o fuɗɗi kanko fuɗɗi duwal makko o sosanima wona hay goɗɗo ne itta almudo ene itta e duwal mum ne hokkam ala walla mo ƴette almuɓe bamako mo nawa ala kanko fuɗɗani hoore makko duwal ngal kanko fuɗɗani hoore makko duwal jangde en jangat fijirde en piñat jewte en jewtedat sa tawi ɗo joni omo yanodira e almuɓe sa wiyama ɓe ko kanko jangguin ɗumen a yeddat ceerno Malick ko gando ceerno Malick ko moƴƴo ceerno Malick ko labɗoreto ceerno Malick ko jankiniɗo eɗen ñaago subhanahu wa taala yo Allah junnu gurnam makko yo Allah junnu gurnam wadde hen cellal bi jahi nabi Moustapha ha ɓiɓɓe makko lomtoma ceerno onon foof on jewti no fewi on kaali hen ko ponnon haalde hen foof ko kallon ko foof ne woode ceerno ɗum noon hamin ñaago Allah onon ne kadi ko kalɗone makko moƴƴere ko foof yo Allah rufa e meɗen ndeɗon moƴƴere kadi enen foof bi jahi nabi Moustapha ceerno Malick ko moƴƴo neɗɗo wawa diwde wiide neɗɗo ko moƴƴo ha yettoto yettiɗo hen ɗum noon enen foof eɗen gandi ceerno Malick gandal muɗum eɗen gandi yankinare muɗum eɗen gandi labdirede muɗum eɗen gandi kadi kala komin wiya moƴƴere en majjani ceerno Malick mono bakkel omo jogui duwal makko omo janggina omo janggina adi o adi ɓanude ɓur'ana ko almudo makko goto ne jeeya gambi ene wiye Cheikh Oumar Sall on hande Allah nana joƴƴin ɗum ceesne jogui duwal muɗum kala mo jangguinno haw ɓaare ɗum hokki ɗum ijas ene jogui duwal muɗum ne janggui non enen foof eɗen gandi ɗum e ceerno Malick haal ɓuurem noon mbiya fa amma bi nimat rabbika fa haddis ceerno neɗɗo so waɗi moƴƴere haal moƴƴere nde ɗum noon eɗen gandi ceerno Malick no wayi noon taallamna al ilma bi gayrillahi fa aba al ilma an yakuna illa lillah إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أخوكم ومحبكم وتلميذكم وابنكم محمد ابن هارون صل المسؤول قول رسول كنت دو حندي تو كدو فار من بلتي من سد شخص جاني من بلتي من في زاوية شخص جاني فوف يلتنام كالتو ندو واي وند زاوية شخص جاني هي يلتنام فدني فوف يلتنام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته